Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi kadi weltare huccidde moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiide won tan bandiraɓe bisimilla mon ɗum noon caggal nde min salmini moni foof inde mum goto foof kadi manama yettore kono kadi serenɓe amen calminama juurama ko banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye jam wale ma jam wale mon yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV ɗo gonɗon eɗo gonirɗon kala on calminama e inde on manama e jettode hande noon komi gartuɗo hen eyyi hande komi gartuɗo hen Amadou komi tettunoɗo ɗum de mi hepti par ce que ɗum ko hitande hinde nde wonno jonga hitande hetere mi arti mi hepti kakam dal awɗo to waram jaale mi tetti ɗum noon eyyi joni a yilontomi goɗɗo wadde ala caɗele mami yilani goɗɗo so Allah jaaɓi ɗum noon ko yettude bandiraɓe foof Aissata Ndiaye yettudeɓe e honnoɓe gowi wadde e kala subaka walla mbiyane kala ñalawma saabu ganda kadi aussi kamɓe aɓene hen tan koddi guila subaka ñalawma e jamma ɗum noon ko yettudeɓe kamɓe foof yeɓoɓe windoɓe ko noonne kadi waɗoɓe emeɓe e kala saaha ɗon tigui Amadou wadde en garate roɓɓindu jayndeli meɗen hande holko ɓuuri tengtude hen hande ene wayno ko ɓuuri hen tengtude en mbawi wi tan ko jiwdirgol walla mbiyen ko yewtere nde Aliou Badara Cissé wadduno e noddirteɓe goomu Nolanka ɓe ganduɗa ko fedde tafande ko ɓoyani ina kay jiiɗi woytade ko witi koye caɗele mumen ko noonne kadi won toɓɓe goɗɗe kewɗe ina tawe e nder jande leydi Sénégal noon tigui vox populi uddita ko nden jayde gudditirten tigui ɗum ɗon noon ina wayno tan ko ɓeɓe ganduɗa ɓe ko noddirteɓe Nolanka kañumen kay juɓɓinno ko yewti ko e wadde mbiyen famminde bandiraɓeɓe eko yewti ko e caɗele ɓeydugol kubbam leydi men Sénégal ɗum ɗon noon hani haɓe jiiɗe kay o mo ganduɗa ko Guy Marius Sagna wondi muɗum nde gaccitte ha laaɓa saabi noon ɓe jindiri e médiateur de la république o woni Aliou Badara Cissé ABC on ɗon noon caggal muɗum heeɓi yewtidde mabɓe ko noonne kadi heeɓi artirde hakkillaji gunɗon goomu witengu Nolanka caggal vox populi rewmi quotidien ko hen arti caggal nde ɓe jindiri ɓe joddi Aliou Badara Cissé ɗum ɗon noon kamɓe collectif goomu Nolanka joni tan ɓe kolliti wonde ɓe piɓani kay dartade ko noon kadi ɓe piiɓi kay jokkude nden ɗon haare ɗum woni koɓe kaldi omo ganduɗa walla ɗum woni koɓe kaali caggal nde ɓe jindiri e ABC le quotidien nden jayde ari ko e dawrugol ɗum ɗon noon ko yewtere walla mbiyen ko gulali e luukali teskaɗi e to banggue mandat tataɓijo mo mawɗo leydi Sénégal ɗum ɗon noon jayde tan wi ko opposition Sénégal tan joni o ene wayno jopime mawɗo leydi ndi hono Macky Sall ina hen tawe Doudou Wade mo PDS parti démocratique sénégalais ɗum ɗon noon wiide makko tan o wi ko nani hoore leydi mo ganduɗa ina wayno kañum hoore muɗum anda ko yiiɗi ɗin ko gudi noon woni ɗi o haali e nder jayde le quotidien kono ɗum ko biteɗo Cheikh Gueye mo goomu Taxawu Sénégal kañumne kadi wi koyo yimɓeɓe gandu ko noonne kadi ɓe gollittoɓe yo gandu kam oɗo woni mandat makko battidiɗo so yiiɗi ɓe liggo so yiiɗi ɓe mbasa liggade jayde l'observateur jayde groupe Futurs Médias nde kañum ari koko haalanno walla mbiyen koko waɗno ɗo hen ko ɓoyani toon to assemblée nationale woni kay kuulal ngal ganduɗa ngal ina kay waɗa ha joni ina harmina ko yewti ko e viol fewde e rewɓe ɗum ɗon noon jayde wi tan ko kuulal ngal ganduɗa ngal ina addi kulhuli no fewi saabu kay ina joga kulhuli wonde ngal kuulal ngal jogori wonde ko jobtigu saabu ma wo tan mo ganduɗa o ina kay ha joni waɗani ɗen gueɗe kono tan takke ngal kuulal fawe e dow muɗum haali ɗum noon ko biteɗo Latif Gueye konguɗi makko jaajƴi ine tawe e nder jayde l'observateur eɓe kandi hen la tribune jayde nden ɗo nene wayno ari ko e konguɗi Modou Diagne Fada mo ganduɗa kam ardi hono société biteɗo Sonacos ɗum ɗon noon e wiide makko tan hono campagne walla mbiyen jeego guerte e ndeɗo hitande ha joni wona hunde wasade ina wawi heɓɓitede konguɗi makko ina tawe e hello jeegom e jayde witende la tribune Dakar Times nden ɗon jayde yilloyi ko toon to Guinée Bissau ɗum ɗon noon ko sumgoji hooreji leydi keso mo ganduɗa subama wiyete ko Oumaro Sissoko Mbalo ɗum ɗon noon ko toon to Guinée Bissau jayde noon witane ko guɗe muɗum daɓɓikiniɗi ina wayno ko défaite walla mbiyen ko joomu omo ganduɗa ko Alpha Condé jayde noon ene sifo holko jeeyi on ɗon sababu ɗum ɗon noon nde wi tan ko Mouhamed Buhari kañum hokkino ko tolni e 4 oto wonande on ɗon hono Sissoko e Mbalo e ko yewti e campagne muɗum ko noon
noonne kadi Macky Sall e Embalo Buhari Adama Barrow e Seydou Dane Diallo ko ɓeeɗo fulɓe eno wiiri jayde kañumen kulɓini walla darni hakkille hono horeji dowla Gambie Alpha Condé horeji leydi ndi Macky Sall wondude omo ganduɗa ko marka Christian Kaboré mbo dowla Burkina Faso kañumen kala balliti hono Embalo ko noonne kadi e Denis Sassou Nguesso mbo dowla Congo Brazzaville kañumne kadi neldi ɓiyum walla mbiyen neli ɓiyum toon to Bissau gam kay walla biteɗo Embalo ko noonne kadi Qatar kañumne heeɗani hen caggal saabu yaltini koppareje kewɗe gam wallidde on ɗon Alpha Condé noon kañumne oɗo saaha ala ko waɗi e on saha so wona hokkude kay ko yiti ko e gueɗe tawi ko golloɗo leydi makko o rokki ɗum ɓe ganduɗa ɓe ko Amérique najo biteɗo George Soros ko noonne kadi omo ganduɗa kadi ko biteɗo Vladimir Poutine gam kay ina wallitamo e troisiéme makko mandat konngudi makko ɓurɗi yaaje ina tawe e nder jayde Dakar Times. Libération. nden ɗon jayde ha hande artani ɗo e leydi men Sénégal en jokkat jande noon ina wayno haalata ko yiti ko e copré ɗe ganduɗa ɗe ene wayno Libi hokkino ɗum e campagne mo ganduɗa ko Nicolas Sarkozy ɗum ɗon noon jayde arti tan suuɓi artude ne wayno koye yewtere nde ganduɗa nde hono ATT Amadou Toumani Touré gonnoɗo horejo dowla Mali caggal nde yewtida toon to Dik eko fate on ɗon banggue ɗum ɗon noon o suuti hen konngudi jaaji kanko gonnoɗo horejo dowla Mali tawetenoɗo e Dakar tawi noon omo haala ko yuti ko e gueɗe hono financement woni to banggue campagne Nicolas Sarkozy ene wayno noon ko konngudi ganduɗa ɗi ɓurɗi hen yaaji ne tawe e nder jayde Libération. Jayde Stade ko ɗon uddirten roɓinde men jaydeji oɗo subaka hande ene wayno noon jayde waɗi ko natal Sadio Mané ɓiɗɗo Sénégal najo pettowo toon to Liverpool ɗum ɗon noon ko caggal tan nde clubaji mawɗi jopimo e oɗo saaha jayde noon ene waɗi namdal walla mbiyen ina arta holko jeeyi sababu tan Sadio Mané ina foti kay yaade toon to Real de Madrid ɗum ɗon noon kanko star Sénégal naaɓe o omo foti lomtoyade toon hono Gareth Bale ko noonne kadi alay sago tan ina wayno o heeɓi kala ko fonno manam hebde toon to Angleterre e wiide jayde hayso tawi ne heddi hono championnat mo ganduɗa hande aɓena kay mbaɗa tabal mawgal gam ƴettude ɗum kono ɗum ko kadi on foti tan joni joni o wonde ɓiɗɗo Afrique najo jeeɗiɓijo gam gonɗo pettowo toon to Maison Blanche woni tan noddirteɓe les merengue de Real Madrid ko ɗum uddi roɓinde men jaydeji oɗo subaka Aissata Ndiaye. Non tigui Amadou ko bangal coftal ɓalligal uddi roɓindu jayndele ɗi ko ɗon tan ndeweten gudditen bangal gongal walla eɓɓore wonde ɗum noon gudditen ko deftere ganda Amadou ine indira Delia nde ɗo deftere noon ko hanki wonno cérémonie de lancement o ɗo e nder Dakar nden deftere noon windi ɗum tan ko mo ganda woni Mamadou Abou Kras Kane kanko jeeyi walla windi nde ɗo deftere hanki noon tan o waɗanno ɗum ko ganda woni cérémonie de lancement o hollidde deftere nde eko woni hen deftere nde noon winda koye ɗemgal français Amadou ɗum noon mi watta tan sona tutude mo konngol tigui nden deftere noon mbiɗani ko Delia ɗum ɗon noon ko kanko tigui windi ɗum hono Mamadou Abou Kras Kane no mbiɗani lollirɗo makkan jeeyaɗo toon to Dimat ne wayno noon ko hanki tigui o ɓayini ɗum toon to Harmattan o arti noon e sifande noon deftere kono kadi o holliti wonde ko fayi arde mo windu deftere nde ganduɗa nde haalata koko yewti koye faggudu leydi Sénégal ala no mbatten so wona kettoɗen mo kanko Mamadou Abou Kane ƴetti haala makko ko Salamata Amadou Dia. deftere nde ko wiyete ko Delia so wiyama Delia noon a haalpulaar kam haalantake ko woni Delia guiley yimam guiley mawɓe men hay Sidi Baylel en hay Baba Mal en Delia koko yima e nder mum noon bangguinen hen e nder jimɗi Fraysi ko manam ko tarih woni hen won bangeji aussi ko ganduɗa ko pratiquement gurdam men enen haalpulaar en ɗo gonɗen hayso tawi koye ɗemgal Fraysi winda hatta to banggal guri ɗe e to banggal titone nde to banggal fanare nde ko ɗemgal Pulaar tigui Fouta woni ko ganduɗa koko mawnina hen windude deftere no muusi ayi oɗo sal mo gonɗen ko sal Amadou Ali Dieng windude ɓayri gonɗa koye neɗɗo kalko gonɗa ardino miijo noon ko bindol ɗum waɗi minen kala ko ganduɗa ko mbaɗaɗa walla ko dañɗa no weeli walla no metti no jaaɗa no yooɗi walla yooɗani aɗa wawi jooɗade hadma wadde taɓande wonde binda par ce que bindol woni ko ganduɗa koko accata taɓande leñol ɗum waɗi wiidemi taɓande teskuyaji e nder taɓande sa waɗi sa firi ɗum ko ɗum firtata
mémorial des empreintes. ala meeɗa hen Daniel min ɗiɗo ngolɗo binol dow woni duuɓi 40 mbeɗa winda ɗum mi rendi duuɓi 40 mi heñanoki ko mi windata mi mofta mi winda mi mofta mi ndewmi mi mofta ko janggi mi mofta ha timmi noon hankkadi deftere jaltinimi ɗum eyyi ko noon yaade ala deftere nde yalti ko ɓoyani ko yalti kono noon to banggal witto ngo to ɓulnade e windude nde ko guila gonimi université mbeɗa winda ɗum wonen noon ko ganduɗa ɓoyani kono noon ko sa tawi a woni gurdam aɗa woni élève étudiant a yeehi caggal leydi a dañi kalɗa ko ɗum woni ha oɗo deftere wonde nden ara so Allah jaaɓi nden noon fayi koto banggal fagguru to banggal kadi politique gurdam ganduɗa président Macky Sall leñol fulɓe yooɓe ndentu soɓe ndenti hay goto en keƴani leñol fulɓe yooɓe tinno eɓe jagge woni foof yo jaggu e ndimagu mum ha tiiɗa woni fof ɗo woni yo jaggo ko woni ha tiiɗa ɗum ɗon woni ko ganduɗa ko nafata en te kadi ala fof ko mbawɗen hulde hande e aduna en jii ko arata ko en jii laamuji ɗi fof ko mbiɗen ko tan ko so Afrique so rendi tan ko enen keƴata hen eyyi ɗum noon ko fawi koye jangde fawi koye nunɗa goppen cahneji ɗi ko ɗum ɗon woni gonga ɗo e armatan ɗo wawi ɗum ɗo hebde kamɓe defte ɗe gaasi kono noon eɓen mbaɗa feere mbimaɓe tiir hen goɗɗe so Allah jaaɓi Fuutanke fof ne foti hen hebde par ce que guuri Fuuta no famɗi hen mboyen jimani eyyi kadi wondiɓam ɗanniyankoɓe hewɓe mabɓe sa ƴeewi ke mabɓe tugantomi pour wawde feere dañde ɓulnade e miijoji pour wawde ɗum yaltinde eyyi ko ɗum ɗo won noon ko kewno hanki tigui toon to mo ganduɗa o ko nokku Armatan ɗum ɗon noon ko ɗi konnguli o suuti hen ko fate banggue nde ɗo deftere nde ganduɗa mbiɗa sikki tan so tawi liroɓe walla mbiyen janggoɓeɓe so janggui ene wawi keeɓe hen ko weeli ɗumen no hannirta noon tigui wiidemo ko tan o haaɗanani ɗon mataw tan won goɗɗi ɗi ganduɗa ete amoni hen ko wayno politique ko way noon ɗum noon ina waɗi fayida seeɗa kono kadi huuto yejjit windude deftere ɗemgal Pulaar Amadou tigi surtout vraiment eɗen mbaɗa erango fewde makko gonga o haali hen wonde c'est vrai so tawi a janggui ɗum ene wawi jiiruɗa hen ko heewi to banggue gueɗe fulfulde kono kadi ene ɓuura welde yimɓeɓe kadi kala e saaha ene wayno ko windete ko e ɗemɗe goɗɗe walla mbiyane tigui e ɗemɗe goɗɗe ɗe tawi ene wawa wattede e ɗemgal fulfulde ngal saabu wona goto foof ine wayno wawi yiide ɗemɗe goɗɗe ɗe noon tigui ɗo e nder leydi men ni ne waɗi ɓe gandamdu ko windoɓe ɗemgal Pulaar ne bindi defte wasa min gadda ɗumen ɗo walla min jahato mumen gam tan andina ɓe gandina men liggey moɓe holno yaari e kadi tan noɓe mbatta haaɓe binda ɗeɗo defte ɓe jaltina saabu ɗum ne waɗi fayida seeɗa Amadou e ngal ɗo ɗemgal ganda haɗani tan e Sénégal nani Afrique to jaaɗa fo Amadou ma taw toon ɗemgal fulfulde surtout a haali wonde yimɓeɓe ganduɗa ɓe ko windoɓe ɗemgal fulfulde ngal ene hen ɓurɗo baɗade en ɗo wiyete ko Abou Sy eɗen gandi Abou Sy ko windiyanke ɗemgal fulfulde kadi mboɗani no mbiɗani tan ko fayi arde inchallahu rabbi ma o arɗo ko noon hammi Amadou Ly en ko noon kadi Abou Samba Diop woto jejjiten kañum ne windi no tigui deftere nde ganduɗa nde ko deftere wande fayida caggal jangu mur mo Berlin eɗen gandi e duuɓi dewɗi hen ɗi o windi deftere mantanide ɗum ɗon kadi kanko e woɓɓe waɓe noon foof inchallahu rabbi ɗum ɗon foof tan ko andinde yimɓe Pindi TV hono oɗo ayaw ko dariɗo gam wallidde leñol ngol ko dariɗo gam wallidde Sénégal foof kono kadi gam wallidde Afrique naaɓe e mbaɗi kuftidinde ha tengti aussi e wonɓe e nder diaspora o noon tigui Amadou ko ɗum uddata roɓɓindu jayndeli meɗen bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV onon foof on juurama kono kadi on jarnama no feewi e jebgol kettugol kono kadi no mbaɗi toon aimé eno mbaɗi toon commandé ko Alaji Samba Diop heɗenno ene banggal caméra o Aissata Ndiaye e Amadou Moussa an kuccodirɗo ɗon on jarama